bandiraɓe aduna ko dilli fof wonko dillini ɗum ɓuri ɗum doole nolitaki asman ko ɓuri cuurki so yi cuurki jeygo sakki less bandiraɓe holko kewi ko jaam ceerno Nourou Ba ganda joɗɗo gandal gandaɗo e nder leydi Sénégal kono ceerno Nourou Ba jiɗɗa ko andude e nder aduna ma mo holko dañata walla holko dañatma yaawi hen ko ceerno Nourou Ba jiɗɗa ko kayitaji jaaha caggal leydi walla garta ɗum kadi ko ceerno Nourou Ba yaawi hen an mo ganduɗa yehi ha joom suudu ma nana yawama ina wima wone gueɗe yaawi hen ko ceerno Nourou Ba ko mum ko wona kecce aduna foof nana haala mum ceerno Nourou Ba ka jiɗɗo debbo walla an ka jiɗɗo gorko yaawi hen ko ceerno Nourou Ba jiɗɗa ko nanede aduna o yaawi hen ko ceerno Nourou Ba jiɗɗa ko udditade yaawi hen ko ceerno Nourou Ba sa yiiɗi ɗum hebde holno mbatta ko 77 403 33 33 koɗo cité Djily Mbaye ko ɗon o tawate ceerno Nourou Ba ko mum ko kecci ngala hen bandiraɓe fulɓe bandiraɓe aduna ko ceerno Nourou Ba ko yiya ko hen ka yimɓe hewɓe ɓe ganduɗa ko nototoɓe mum koye balɗe tati o rokkatma woni e sohlaji ɗum noon ko ceerno Nourou Ba ko minen kala min jaaɓi ɗum onon bandiraɓe kala periɗo amen toon yo wi amen hayyo e bandam emini toon to ceerno Nourou Ba. ala ko heddanani mi andinima noon neɗɗo sa wone galle aɗa joga nangu huno koma surtout ko yaha ɗo ko jamto han adde galle janano bone mi andinima noon ñande Amadou hokkuma ko bone natema no reppa jibisar ko min kam wawi jogade jibisar men ceerno moɗo haala mum ni hande mbaɗi ɗum ɗo gos jogi ɓuri jibisar ñande mi noddumo ɗo ɗiɗa wajomo yimɓe so gondi woni cuutiɗo ma won gaddoɗe ɗum debbo kam suurta ko artira hoore mum ala saabu abbete noddumomi ñaagui mum min yo tinno yo abbonomi tan bintanata mi cukki ala ani allah ɗa si mi wawa mi addoyani tan iwrimi dow tan minen ɓernan metti minen jaɗime dow ma ala ko keddu ɗe balɗe fof noon wi ko tumminida mono tikka mo wayno fabre wayno no ndiyam ni mo wini omo gonfu min no ɗum haajaka ɗum jinmi ko Allah wadde yam min ma oyi ari yahanam galle mbiya rogi goto jiida e yummakko neɗɗo pinɗo ko conguiɗo ko pamɗo ngam totte jooɓaade tekkude hayso ko serata ndewata ƴeewa dammuwol paygol kala ko yadata hen ko neɗɗo hollate tan welto cooda guilay fuumi hay woto uppu hay dara inchallah nama tana mbiya ko min milma aɗa e salminde ñaagoɗamo yo tinno yo walla mo rugi artin so Allah jaɓi mi kam ɗum tan ñaagui min kam Amadou kala ko ñaaguiɗa kam man waɗane inchallah na wonto keɗɗa kam surtout de rugi way ɓeyde keɗi imode mayɗi kay gooƴe ɗe ripas ko yupputan kam yupputan ha ɓeɗo sono bin mbaɗay tan ɓe jam tan alhamdulillah kono tan fii kuul makko gueɗe ten tan kuul tan o fii kuul tan o fii to paɗa bint mbaɗɗay tan pe mbaɗɗay golle joni nde mbaɗa yewɗanno e waaju ma Amadou aɗa haali galle o omo haalna kam hakkude mon ɗe balɗe no nde mi waadi way binta kam jiɗɗo paama Amadou an a yiɗ no Amadou waɗat kam Amadou tawat kam daral no wulla kam e galle o ɗo Amadou no jandila kam way fof mbaɗa muñ te an binta machallah teddungal ma Fuutan ko fof keeɓi ko mbaɗanɗa Amadou yimɓe fof gandi hoto bonno wune ma neɗɗo sa wonde laawoto a faamat ɗum ceerno moɗo Amadou ne minti famde de Amadou de kala nde cikkuɗa waɗi jaam ari tan ko nden o addata kadi probléme gon Amadou ne foti wiide min komi haaside ala ko wiyade mais addude
amon kay so yima ka haside yim fono ngende ana wona haside haside ne resana mo def ala mo dum kam haside watta Amadou dal lan don tan min damirum ki famde bint dum kam min nyaagi ma dum ko nanguno da ko gilanden ha joni nangu Amadou kam so yima ka haasi ko kardo tan ma to ber makko wultano haali way desando mo debbo kam wawa wonde haasida ma ceerno moodi mi da ñaagoɗa kam komi waɗantamo de kono ɗaccu tan mi hoota galle kawa men sabu min mi tampi han kadi ɗaccu tan mi hoota sa hooti min nen waɗa disparaître te disparaître tan woni ko yiiɗa kam jiɗɗo ñaag rokkam ɗum ɗo tan hannde sooda tanggal ngara hay Amadou tumnama mbiyamo yarlum yaafol hay hatta kanko tooñma way kañum woni joom galle ma yaafnomo ɗum kam min ñaagi ma ɗum rokkam ɗum anne kedi noon noon mbiɗa eyyi ala cede alhamdulillahi rabbil alamin jam dañama wallahi bint wallahi bint an kam yo Allah yo moƴƴe mari froissé matlama mbaɗa yaafno no feewi wallahi weltima jam dañama Amadou toppi bint mate ko mi toppitake bint ala Amadou won konngol e ngannduɗaa goto wiyata ɗum joom suudu ma o wi noon mi defi haw dippima o wimo so tangal oro tuubal ma amin an woni ceerno moɗi adde finalement ngal hoto rewi ceerno moɗi an a dañi kawuji ɗiɗi kawuji ɗiɗi joguiɗa communautaire e contact hade ma yahande kay ka contact kay yahande ka communautaire taw ko ruɓi ko wiya Amadou ka kam ko ka tan communautaire e contact fof kanne nandi même niveau o woni jeewa neɗɗo réglat galle ma o ala o min dérangeage ni toujours mi haalnima technologie kam ko rugi cohlumi addunam rugi tawi on ɗum mbawɗa so Allah jaɓi Amadou mami yahande to rugi way min nekket galle o samari ɗo comme ni no waya ni binta no wirto mi fewata wonto jidde binta ala probléme binta o fof binta ceerno moɗo sento binta ay adduna em rugi